never die. Or the flow when I flow came a varvata. Or the rap when I rap came a varvata. Nam dego, had my head at the fungo. You before the Nogoma, Alabedo, Mujungo. To recall, so Tabico Camping, but that idol. One upon a ward, had my fight it. No one did me. I did what I think on no one do need. Got a consider the one this up was on the head and it connect the world of phone. Take some more, in the knee, fit the knee, for me, yeah. Just my microphone, my kidney ball, you let your man. Just my microphone, my take it ball, you let your man. Just my sound, be my tech boy, you next to yo. Just my big boy, my tag, you never die. So my job, that gun hip hop is never die. Punchline, I go trip hardcore, is never die. Or the flow when I flow came a varvata. Or the rap when I rap came a varvata. Hardcore never let me, rap never let me. If they carry in my air, then them pond of me. Then to general, aka like the mic. People fuck my tail, you my geese, boy, all eyes on me, gis a kuma. When the MC boom my dark rap, take a kuma. When the sound boom on a jumble. Love to take my taggy, put my fuck my daddy go. Send the rap with heavy line, suck with them, drop the money. Just my microphone, my kidney ball, you let your man. My microphone, my Ilabe on calminama on jurama on jarnama kadi on manama bismillah mon et programme mon hip hop story bandirabe segilabe cette édition est spécialement dédiée à un homme gorko gorko kabaniɗo leñol jiɗɗo leñol mbaɗɗo feere ha hande sukaɓe men cuusi ha enen fof cuusɗen bandiraɓe sehilaɓe sen kaali hip hop en mbawa wasde haaldemo sibo c'est une vraie légende vivante bandiraɓe sehilaɓe o haɓima hanki o haɗama nadde e baafe o filmi baafe walla o rewi pallanteje hip hop hande ne weeɓi kono hanki wana noon wano ɗum tagi ko weltare mawɗe bandiraɓe sehilaɓe o wiyete ko Mody Ndiaye ɓurɗo andede e inde Paco Leñol holko woni dow mum holko waɗi holko woni e dow mum hol fandare mako bandiraɓe sehilaɓe c'est notre dossier du jour, c'est tout de suite, c'est maintenant, c'est sur Africa Digital Concept et c'est Hip Hop Story. Punchline, I go trip hardcore, is never die. Or the flow when I flow came a varvata. Or the rap when I rap came a varvata. Nam dego, had my head at the fungo. You before the Nogoma, Alabedo, Mujungo. Bandiraɓe et sehilaɓe, cette première partie, nam demen paykwe hanki Paco. To jibina, to mawni, to jangi, ko jangi, et holko tagimu nade et hip-hop. C'est maintenant. Assalamu alaikum, salam alaikum. Bitim ko Pape Mody Ndiaye, budulolu de général Paco Leñol, hata falay jeyol, sublikas lawol, tigri, artiste rappeur, pular. Tiagal na njutumi Allah, badiyet nenam e babam tigri gi, donc won ko be mbaɗayam ko ganda hoore ma hande alhamdulillah rabbil alamin ko ɗum ko jooɓaari am woni nedinde hoore muɗum ɓe gandini kam dinam ɓe gandini kam mawɗo hormade mawɗo ittande gueɗal mawɗo ittande gueɗal ni neɗɗo ganda hoore ma est ce que a faami de neɗɗo bawɗo wonde fof donc voilà wasi yawade neɗɗo donc ɗum nane am e liskinade almudagal nane am ɗum ko mbeɗa andi ɗum ko yettere Allah nelaɗo ɗum par ce que ɗum ɗo kam mbeɗa sikki ko qualité ji ɗi ganduɗa hoore ma so woni neɗɗo ene hisnuma e ko heewi tigui rigui ene junno hay balɗe donc voilà mais kam e côté goɗɗo mbeɗa andi carrément komi neɗɗo ñaɗɗo bon donc ko ñaɗɗo noon mi yiiɗa yaware eyyi mi yiiɗa yaware ko ɗum woni affaire nde hewɓe no mbi eyyi kanko mo ñaaɗiɗi nafuɗum haydara c'est juste en fait mi yiiɗa yaware te kadi mi yiiɗa neɗɗo jawtoɗo neɗɗo hono muɗum bon to jangde to kadmi ko collège donc voilà no jaami hakkimmi brevet ko toon wiyete ko tan hoddu ndu no hoɗanno hoɗi ha
haɗo welan ɗo tan famide ko wiyete ko lebol ngol taƴi donc ko ɗon kanmi ko collège comme no mbirumi ni aussi haɗimi taccude ko événement ji 89 bonni jangdam min e banda men tigi rigi donc voilà on saha jogina en chance tan ko lumbinaɓe walla taccinaɓe pana banggue Sénégal continue jangdelu men minen heddinoɓe Mauritanie ɓe walla heddinoɓe Nouakchott ɓe minen foof jangde men boni mais ha joni ko yettere Allah nelaɗo muɗum Allah uddata damal uddu falantere caggal neɓe mbaɗi min freiné on banggue donc voilà min kadi ndewi e palanteje hayso tawi min dañani rewde e dame tigi souvenir ujam 89 événement ji ɗi bon so wona ko wiyete ko tan des fois ɓe mbiya hen saha jaɗi yo hunde cikkama taw ko koydol donc voilà nden komi cukalel ni mais hunde no hulɓini par ce que Allah ne andi ko waɗata ko par ce que nden so tawino ko hono joni wonno no technologie o waɗiri avancé ni réseaux sociaux ji ɗi nafuji no hulɓini mbeɗa andi nden moƴƴani quoi tu vois nden ko aduna e hoore muɗum dillata ko aduna jiboro par ce que ala ko waɗaka nden ala ko waɗaka façon wargo fo waɗama façon lepti fo leptama façon famille humiliation ɗi nafuji no hulɓini dal on souvenir mbeɗa wawi wiide nene hooram hami maayi kadi aussi mi yejjitta ɗum kemi ko wiide nde yitere tawnode bonande ha joni nde fertinde muɓani donc voilà ɗe gonɗi cimtannode ha joni nden mbaɗi beeli ɗi korani donc voilà min koye ɓen yimɓe jeeyaɓe ɗiɗi ar donc kala gandunoɗo mi aussi ne andi ko kañum ko neɗɗo voilà ar no welimi quoi tu vois donc 89 wonno événement 90 91 92 93 jami mbaɗimi formation au centre budgétaire de CFPP donc voilà mbaɗimi décroché diplôme 94 mbeɗa fonno yaade caggal leydi pour continuer di jangde nde donc voilà affaire ingénieur gal bâtiment affaire donc voilà entrepreneuriat e ɗin affaire finalement bon Mauritanie moy lolu parce que affaire événement kadi hunde no wulno ɓe jaɓɓi min ɓe kadi min ɓennude kadi donc woni hankadi jaami ƴewodi liggey ko nden dañmi liggade ONG goto no wiye ADRA M andani ko almaji jeyno ɗum ɓe mbaɗanno ɓe mahno école aji e nder guure ɗe ɗi fafuji ko nden dañmi wadde découvrir ko en Saaru Ndowguen Lopelen ina fuji tu vois donc voilà Boguien beaucoup de villages donc voilà dañmi kam wonde hen mbeɗa jaggi hen donc voilà pour suurde hen hooram e wallude hen jinnaɓe ɓe wiide rap kam ko ɓurimi tan naatde hen tu vois c'est juste bon mbeɗa wayde ko haare yaɓɓede nde yawede nde ɗi nafuruji donc voilà awa habtade ala doole ala kabirde ɗi nafuruji peut être que aɗa jogui message uji ɗi ganduɗa hoore ma so tawi e ɗin message uji wawi wontandema wawi wadde wontude wawi lomtade ko wayno kabirde donc voilà te kadi ko ɗum mi yi on saha ni bon mbeɗa wawi wiide machallah par ce que hayso tawi min mbaɗani haare doole ɗin afuruji mais woni ko wiyete ko haare hakkille psychologique e ɗin afuruji machallah te hunde nde ɓenni par ce que ça dérangé kamɓe goni waɗoɓe ko minen goni haaloɓe donc voilà ça dérangé donc voilà on était là nangam men kaasa min kirjinima fammin cuusno bandiraɓe ɓe aussi wiideɓe carrément que voilà quoi ayi ñawande nde sellani quoi woto jiiye cicatrice o bon mbiyon selli sellani bon jawando ha joni nder est ce que a faami de bon sellani quoi yo yimɓeɓe gandu ɗum eyyi woto jejjiten ɗum par ce que sen jejjiti ɗum tan en dañta ko cimtanɗen ɓiɓɓe men aroɓe donc ɓiɓɓen aroɓe kadi est ce que a famin poti simtinede ɗum ɓe mbawa famde ɓe ganda tigui rigui faami injustice gonnoɗo ɗo en gonnoɗo ɗo bomba retardement ɓe gaddaneno donc voilà kamɓene après ɓe dañi kamɓene ɓe dardi ɓe dañi ɓe dinturi ɓe dañi ɓe captori quoi min kam c'est comme ça que je ko ɗum wanno surtout ayi naatmi hen hankkadi ha hunde nde
wonti chronique quoi choix naatmi hen donc mi yaltu donc hankadi rap jeeyama e ko wiyete ko gurdamam naate jiijamum quoi. Boy, still rap mbaɗanmi o min no puɗɗotomi wadde rap bon comme tout le monde parce que minen nden surtout underground côté bon minen ko ego trip o e hoore muɗum wonno mais aussi ay bon no min jeeha ha nder min puɗɗi hankkadi ko wiide nadde ko wayno a faami wadde rap révolution donc voilà ay cri du cœur o woni bojji ɓerde ɗe hankkadi puɗɗi woni donc voilà ko mbiyatnomi naani ko ay haalde metti mum quoi donc voilà mais kadi allah no waɗa aduna no yaha bon dañmi yiyande wonde wiide aussi mbel waɗa rap ngendi donc rap ngendi wona haydara c'est juste so wiyama ngendi ene gandi ko iwdi ngendi ko asli donc voilà neɗɗo foof ene jogui ngendi eyi ngendi muɗum donc mbimi mbaɗam ko ngendi rap fuutankagal rap iwdam rap aslam to taniraɓam jatiraɓam gummi to eni donc voilà mi ƴetta nden ɗon tiitode ayi woni ngendi o e hoore muɗum aɗa haalpulaar kewi wiide ko ngendi ɓuuri gowande ayi yimɓeɓe déjà no waɗi ko laabi waɗi gueɗe ɗiɗi waɗi ngendi waɗi gowande eɗen gandi ko kañum woni teeru ngendi woni to ene a faamide to dawɗen to donc mbimi pako leñol min ɓeɗo waɗa ngendi donc ngendi yanki o noon ko nationaliste donc voilà ko on affaire won ɗon tigui rigui te aussi yimɓeɓe poti hen wattude hakkille no feewi par ce que neɗɗo o wawa o fotani yaade sans identité o fotani yaade sans carte d'identité donc voilà il faut ko gadda ko ganduɗa hoorema ɗum ɗo ko an tawa jiggaki bon ko firti pako leñol ko lalpa aw ciao o fof donc voilà won ko firata alkulal pa ko peliɗo woni peewo aw ko gardiɗo sew pular ko ca cuusɗo o ko oronowo leñol pelliɗo ardade cuusɗo oronowo leñol mum donc ne waɗi kadi bon en fait signification goɗɗo walla mbiyan ene mbawi ɗum nawde to sa nayi ɗum to français ne rokkuma goɗɗum donc aɗa wawi wiide le p mbiya partisan africaniste sew mbiya communicateur o mbiya omniprésent voilà woni pako leñol bon holko tagimi rabde pular ko tagimi rabde pular komi pullo donc voilà neɗɗo fof mbiɗa sikki to ɓurɗa fewnitade ɗo mbiɗa sikki ko ɗon tan mbawata jooɗade donc voilà so mbi hande mbeɗa rap wolof hay so tawi mbeɗa wawi wolof donc voilà ay mi jiggima so tawi mbeɗa rap français mi jiggima ɗo ko yoɓe heddoto ganduɗa hoorema surtout e haare mo gonmi dow o ay moni fof actuellement ko wiyete ko moni fof haɓanto tan ko bangi mum ko kemi ko wiide leƴƴi fof gonti mbiruji ne cippire men natti gajare ko haare polade fo waɗe donc wala yimɓeɓe gandu ɗum tigui rigui leƴƴi fof hankkadi gonti mbiruji donc saɗa gemban leñol ma min kam ko ɗum ɓuurmi famde ko bon idole am noon bon mbiɗa yeehi idole aji noon par ce que ɓurɗomi wadde influencé quand même vraiment ko rasta donc woni Bob Marley tigui rigui mi ɓooyi yiddemo wanno suivre a faami ces documentaire ƴewde tigui rigui est ce que a faami parcours uji makko to rewi ɗin Afrique ko waɗanno ça m'a intéressé donc voilà il y a Blondie aussi Baba Mal kati donc voilà m'a beaucoup inspiré donc voilà il fait partie. Bandiraɓe sehilaɓe après cette première partie Npayi et deuxième partie men woni pako leñol naati et hip hop. Pako leñol felliri haɓanade leñol en passant par cet art qui est le hip hop. Hol tampere mo dañi hen, hol tampere mo yi hen, hol belemma o yi hen kadi hen jeeya bandiraɓe sehilaɓe. Bandiraɓe sehilaɓe holno pako leñol yiri hip hop hanki holno yiri kadi hip hop hande. Bandiraɓe sehilaɓe pako leñol la légende c'est maintenant
la deuxième partie. Bon, rap hanki ko wiyete ko tout début difficile départ o muusi tigi rigi donc rap hanki rap hande ne sirtu wala ha gotum parce que rap hanki ko fuddode wono te fuddonde haydar alanu studio ji ngalano ko wiyete ko hande réseaux sociaux ji internet o nangam dina fruji dum fof alanu hanki mbeɗa wawi wiide golle ɗo koye niɓɓere wonno mais hande machallah bon yimɓeɓe golloto koye foyere donc ene serti ko tampere hanki mbeɗa sikki ko kañum addi hande foftere hande quoi donc ñagoɗen Allah tan ko wiyete ko jokkiddi wadde e famille yettinde fandare nde voilà donc voilà wadde accomplir woni mission e hoore muɗum puɗɗorimi ko ngamri avant ko mbeɗa waɗa rap les années 90 92 93 14 ɗi nafruji fof bon nden ɓe jogino groupe goto no wiye Nasty Boys donc voilà on était 4 nden kadi donc voilà nden Bio-Wi je me rappelle très bien Bio-Wi kamɓene ɓe jogino groupe mabɓe eɓe mbiya les Golden Boys donc voilà nden ko concours aji ɓe mbaɗatno e nder quartier ji ɗi nafrude nder leeɗe 96 après finalement min paate rap quoi. Bon en fait souvenir ɓurɗo markudemi histoire bon fuɗɗodam hip hop e ɗin afruji avec le groupe Positif Leñol men min mbiyami ko jour min mbaɗata rapporté concours SOS péréducateur wala mbiyan World Vision donc voilà on souvenir vraiment ko souvenir ganduɗa hoorema keddiɗo e gandam ndi donc voilà tembiɗa andi serdal min tan ko mayde ok mauvaise souvenir mo gurdumi e groupe am Positif Leñol men mauvais souvenir o ko jour mi ɓe gari kamɓe nayi kamɓe tato ɓe on était 4 pour annonce demi kamɓe ɓe mbawa hankadi continue ke ɓe woppoɓe musique quoi donc voilà donc on jour kañum vraiment ne jeeya e ñalawmaji ɗi ganduɗa hoore ma momo yejjitta e aduna tigui rigui par ce que déjà yimɓeɓe gurdunoɗa on puɗɗima wadde carrière tu vois yaha nder jomumen goppuma an goto e yewende ma donc voilà donc tu es obligé de retourner à zéro donc voilà. Bon premier concert mo Positif Leñol men waɗi pour CCF oh, pardon c'était en 99 centre culturel français Mauritanie machallah te nden aussi ɗum ko rêve kala rappeur wonno on ɗon saaha par ce que yaade CCF o dañi toon contrat e ɗin afruji ko so tawi manam a wona on artiste qualifié wala ɗin afruji koolaɗo ene ɗin afruji a dañata ɗum donc voilà minen 99 alhamdulillah rabbil alamin mbiɗa jogui contrat o ha joni contrat o somi jiimi hen tan mi jallat quoi contrat o ko 10 000 uguiye o no 10 000 uguiye ko 20 000 francs donc hande contrat on yaha ha 200 et quelques mille bon guruɗu min mbaɗi machallah par ce que déjà tan min mbiyatmi ko hakkude Mauritanie et Sénégal tan ɗeɗo guri ɗiɗi par exemple presque ala to min natani te kadi ko wiyete ko limore fof fuɗɗoro koye goho waɗma wiide aɗa weeya aɗa yaha nokkuji golli il faut d'abord assira to gonɗa ɗo ni ay ɗiggina ɗum ha ɗigga voilà par ce que hay jangde ni ko noon sikki a finata tan ɓe aɗa tawore yaha université donc voilà il faut ko ndewa to poɗɗa rewde ɗo ko nden ni jangde nde deƴƴata hakkille ma ko nden jangde nde ko nden jiira nafoore muɗum quoi donc voilà ko étape te Allah so yiɗima aussi ko rewnatma koye étape uji donc voilà ɓi ɗo kadi tourné Afrique centrale mbaɗi guri kewɗe machallah e to banggue Europe bon mbeɗa wawi wiide so tawi ko le groupe banggue Europe contrat ji ha wayno leydi min dañi ɗum franchement mais
ko wiyete ko tan wonko ganda hoore ma neɗɗo wawa haalde mo a daƴat tan mi haalni ɗum naane ko bonnanami no wayno leydi ko ɓoyno bonnede mbiɗa sikku dañmi e contrat ji caggal leydi naalanki dañani ɗum quoi franchement ɗum ko mbiɗa jogini ɗum dalilu donc voilà parce que déjà fof nan ɗo hene mbiɗen jogui ko sakkiti ko Abdou kañum yano Zénith donc min Abdou fonno wonde affaire nde yaade noon kanko yeehi bon donc voilà caggal ɗum dañin ɗo laaɓi Nice famille avec SOS Racisme 06 donc voilà ha wayno leydi mais ko wiyete ko tan neɗɗo kam ko gonda e dow mum ko wat ɗum tan te aussi ganda aussi fof ko Allah donc ko hadma kadi aɗa foti hen yettudemo donc voilà ganda peut être wonko haɗirma ɗum bandiraɓe sehilaɓe 2003 mi anda so ɗon ciftorɓe ene sirini oɗon ciftori ɗum premier clip de l'histoire du clip et du hip-hop Pulaar ko Paco Leñol yaltini ɗum woni morceau Guiɗo Leñol sur RTS1 à l'époque nden ko RTS tan ɓuri jogade doole plus africable heno wonno bandiraɓe sehilaɓe. Je vous propose de retrouver tout de suite ce clip, ce premier clip de l'histoire du hip-hop Pulaar par Paco Leñol. C'était en 2003 et c'est Guiɗo Leñol. C'est maintenant. Yeyi leñol men ari e nde saare fulɓe gummoɗe dow hitande ujunaji ɗiɗi tati Abdou Camara Moussow Paco Leñol min gari min gaddori jaw fulɓe gummoɗe dow ayo leñol ati ibareji koyɗumen Babule kam natrima eso so Bulaɓe denka kaso so betne kam leeso bertoni yeeso so mi fiiso mi hiiso walla mi beeso ji plus enduro kami DWG jumaɗo men ni fitornoɓe becce mbeɗi yallo gacci wona ɓundi mo yammi felleti nella gallam miiti ko feɗata wonami itti gollo mo werti so rigandu leñol ritti kamani ko saggi limonango duƴƴi e hoore kañum leñol duppu waɗi lewlewol sum leɓol sop kala jaɓol bongol e ngol lawol min pakkomi daro dow gampol men soɗo tittigol mi ƴette bindol mi watti cimol bon fo yiɗan leñol jam leñol yiɗanma jam addu jam denden jam mono jamanu oɗo jamanu koye jeɗɗum ko leñol men bamuskaɓe ɗiɗo gaju MCPMD Paco Leñol Abdou Camara sukaɓe laaɓe juuɗe laaɓe ɓewɗe Bandiraɓe sehilaɓe, on arrive maintenant sur notre troisième partie. Ça a eu Paco Leñol alay sago mbiya caggal Abdou Camara. Ɓe jaaɗi ko heewi, ɓe baddi ko heewi. Joni enen mbawi wiide ni wona tan des artistes, des amis artistes, ko bandiraɓe, c'est aujourd'hui des frères. Comment ils se sont rencontrés, holko ɓe baddi, hol fandare mabɓe, c'est notre troisième partie et c'est maintenant. Bon, Abdou Camara, hakkunami Abdou Camara so tawi mbeɗa haala hen mbeɗa jogo hen ko wiyete ko coftal tigui rigui par ce que Abdou ko funeram ko Allah waddi min eɗen ɓe mbiya ɓe Allah waddi ɓuuri ɓe yimɓe mbaddi te kadi ko gonga par ce que so Allah waddi hunde tan en général heewi ko tiddi par ce que ko Allah ko eɗen gandi tigui rigui fenade ala ɗon machallah bon min gandinore ñalawma faade hande timmi
duuɓi sappo e jeeɗiɗi te yew meeɗa wonde hakkude men min meeɗa fiindirde min meeɗa donc voilà mon fof kadi ene respecte goɗɗo mon fof kadi ittani gueɗal goɗɗo tigui rigui donc voilà mon fof amen tu vois ene timmitin goɗɗo donc voilà te ko ɗum mbeɗa sikki ko kañum woni ko ɓurno yodde hen walla ko ɓurno sohlede hen tigui rigui voilà min baddi ko heewi min baddi tourné ji ma on temedde jeeɗiɗi capanɗe joyi wuuro ala to min jahani ala to min naddani anani fuuta kam mbeɗa wawi wiide ayi ko min gaynu ɗum quoi donc voilà donc on neɗɗo vraiment ñagoto ɗum tan ko juutde balɗe mo juude battane tigui rigui donc voilà te kadi des fois yimɓeɓe ne bakkudina ala fof kalata bon ɓe natti wondude ɓe nangam bon ɗum fof ko noon des fois aɗa jooɗo nan des échos ɗi ganduɗa hono moye lolu quoi aɗa andi ɗum ɗo haalullaji kolci bamɗi quoi mais Abdou c'est mon jumeau donc hande ɓuuri tidde hande ni hakkude men ɓuuri tidde min baddi album aji ɗiɗi hay troisiéme album garowo woni yiyande tataɓere ko minamo ko baddi ɗum album live o donc voilà yimɓeɓe nduwon min tan so tawi on juuli tan onon leñol ngol donde min ɓeydo nangudir ɓeydo yiɗidirde a faami de donc voilà ko ɗum tan min ñaagui wona goɗɗum yaaci ka ko neɗɗo taw timmani mi jaɓi koye ko Allah tagi fondani neɗɗo ni ya taw sellani ɓiɗine jibine taw timmani ene waɗi ko yowde ko yoɗani ƴeew oɗo moftude gawri mum e nder fawru mum nde joɗene ndaaro mbaɗo wowru mum balɗe ɗiɗi unani kirtiɗo nde leɗitinani hoddiɓe ne goye ñamani wonde juulɗo fawaki crus a joyde makka yaade juma ɗum sa sikki ɗum juma ɓumtotako yimɓe kono ko Allah heccuma darde miñe mawnen hakka pota huɗa mbaɗa rokka gile gaye gelode ha sakoje makka ɗara nene ma e bamma dokka bamum sukuma biye makka laaɓi ko mbuɗe jiide leñol so metto towima jibinde ko tindole ɓe haaɓe dewgal ene poɗono ceergal saabu joom galle ala dimago natti saabu Allah ala ko galloten mala so ari o bisme o ɓo sew ɓuuce so fayoɗo duse so basɗo ari galle fo suno hunde hersino daɗi paloɓe tummino yuno mbimi dañal ko fondu ladde wawata bon parcours Paco Legnol wala parcours Paco Legnol Abdou Camara wala donc fala ko parcours juɗɗo ala to haaɗi tigui rigui donc voilà donc waɗa ko heewi mais min mbiyami min mon seul regret hande ko nimsitanmi woni surtout pourquoi min ngala archive ruji ɗi ɗon quoi tu vois bon mbeɗa joguino won archive ruji ɗi ganduɗa hoorema mbeɗa joguino archive ruji a heewi disque am disque dur on ɗon Allah waɗi disque dur sumi quoi mais to rewa ɗon heewi ko wiyete ko to rewa ɗon heewi par ce que je me rappelle bien won programme goto momin gagnino Diboli Mali seedantagal ngal len ɗo woni diplôme woni bon seedantagal quoi donc min keeɓi toon wonan min raaya mawɗo quoi tigui rigui te ɗum ɗon foof ko affaire uji ɗi ganduɗa hoorema poɗɗo hollirede ande tigui rigui hunde nde haaɗani Dakar walla Nouakchott walla Fouta e ɗin affaire uji donc voilà yaltiɗo foof ala ko waɗaka concert aji so tawi ko concert aji mbaɗama so tawi ko tourné ji gasata so tawi ko festival uji façon festival foof min invité am hen so tawi ko yirlade est ce que fami de yaade nokkuji goɗɗi donc voilà alhamdulillah rabbil alamin wonko waɗa ko heewi te kadi leñol ngol kadi machallah rutti min mbeɗa wawi wiide teddugal par ce que min gadi nomede ambassadeur uji ko Nouadhibou woni fedde Bawol Tijani an fedde mawde tigui rigui donc voilà fedde kadi mo aduna heftini min baddi hen duuɓi donc ha ɗo ni presque peut être mataw ko programme uji mbayri toon mais ha joni machallah ɗum nen hakkude amen ko ɓoyani ko Libreville aussi Gabon won tourné am Afrique centrale fedde Fouta
Libreville ɓe mbaɗimi nommé ambassadeur kadi seedantagal ngal nen ɗo donc ɗum fof ko yettere Allah nelaɗo muɗum mbeɗa wawno wonde nalankagal ha ɗo to kaldeten ɗo taw yimɓeɓe jiyanimi taw ko mbaɗami ko kadi est ce que a faami de yahani hay nokku mais alhamdulillah so jimi ɓeydima tinnade ɓeydima ñibde koyɗe ɓeydima darade tan ko andude tigui rigui ko leñol ngol ne watte am hakkille donc voilà minnene kadi mi ruttaɓe e ngal ɗon teddungal ɓe mbawa kadi ɓeydade jogade hoolare tigui rigui donc le combat continue. Bon, projet featuring, d'accord. Bon, mingam rêve franchement. Adende ndesan den jugido des icônes de légende uji di nganda horema surtout enen jiɗi waddude mabɓe souvenir uji Baba Mal, d'accord, c'est ilam ko fofom donc voilà mi meeɗi mo propose ɗum ni parce que on projet koye min heddi mbiɗa yiɗi waddude e Ousmane Hamad Diop Ousmane Hamad Diop mbiɗa yiɗi waddude Sid Baylel Thiam mbiɗa yiɗi waddude e Abou Djouba, pourquoi pas parce que ɓen yimɓe waddude mabɓe mbeɗa sikki ko chance quoi déjà et aussi mbeɗa yiɗi mbeɗa miiji aussi waddude e new génération pourquoi pas wadde on album ganduɗa hoorema taw album o fof ko featuring ɓolo yaw sukaɓe ɓe par exemple génération kesso mun fof wadde morceau donc voilà ɗum kam nene hoorema franchement ouais. Yeah. Commune ma badam. Le 28 octobre, Inch'Allah Rabbi, ici à Sorano et Salandiaï. J'espère bien que ce sera avec la 2STV, l'anniversaire de Paco Legnol. Voilà ton micro. Njida ku ñiglu de mi non mi nani. Paco. Bimi njida ku ñiglu de mi non mi wona gidi ko mi kawma. E ko adi fof. Jirimi ko pobu non. Bene duo, bene duo. Bene nyako, bene duo, bene duo. Bene nyako. Hey, bene nyako. Ono mi yanonde. So tawe non non chude chule baltome kala non.
kewɗe baaɗi goppi cate Allah saɗa dogiri tuuba mawba ñoro ɗakkude mairie ñeefata goro baali bemɗi jahata ƴaro Allah tulɗo wota jam fort yo yurmo ya fort ko jirenɗa hoore ma wota añan bandi yo fort jaɓɓal bongal ya talo fort ɓalejo kuuse sona may ho fort laaɓal ɓernde ko ɗum yuɓɓinto darde haɗɗiri juulu jaabe fof ko ɓernde so laaɓani juuluma sellani ko diggal ko muñal ko diggal ko kumal julde ko joom jurum ɓerde mum ɓolta kurum joom hurum biye waɗe yaafo mi halata mbeɗa joofo ko kalami ko timtorgal terani kada feefo an tawɗo laafo mbiɗa ka julɗo ƴettu yeru e nelaɗo jankaniɗo kondi woni malaɗo jiida e cohɗo suudu mum gaɗɗo fof yimi alaɗo ko golle malki saɗo pewnaɗo pusato so yimɓeɓe ganda alena andi moƴe bande julnude waare no waja nde sar taw jigo ko ɓernde yaare ka julɗo ɓeddin kormoɗa guurɗo tinnum bismoɗa garɗo ko goto so hoti ko kalto so golle ma nder galle ma kalam ko a liggi aɗa tukko aɗa tukkito ɓe julo sellani aɗa tukko aɗa tukkito ɓe ɓende laabani bandiraɓe e sehilaɓe pakoleñol ko gandaɗo pakoleñol ko keftinaɗo caaɓiɗo hande sukaɓe ha cuusi keftinaɗo to nalankoɓe no mahuni korsinaɗo to yiɗɗe nalankagal mako bandiraɓe sehilaɓe. Sur cette partie, je vous propose de retrouver le témoignage de ces artistes et de ces fans. C'est maintenant et c'est sur Africa Digital Concept. Yo, salam alaikum tout le monde. Ko Hamme Alpha, pour de Roi Hems, mon groupe Force Tranquille. Bon, pour min hande ko opportunité mawɗo ko plaisir mawɗo aussi wonde ɗo pour wadde un témoignage sur mon grand frère Paco Leñol. Bon,